Yo, a fuɗɗi kalde kadi. A fuɗɗi kalde kadi. Neeɓoy. Ene, e, min ma yeɗɗi ma, min joyi. Min on joyi ma yeɗɗi ma. O min mi dem. A fuɗɗi feetaade. A fuɗɗi feetaade. Ani ko faa. Ka wuppa ɗo. Ka mi ɗo, ka bira jam ɗo. Liiɗa wona ɗo. Mawɓe ma ɓen hannde, hannde de hay jaaka fii ma. Wonaa min hay jaaka fii ma, min won fii mbuuɗi an ɗin lanni. A nani ka? Mi yangike mbuuɗi an ɗin lanni ko haa mi waawi. Jooni immo ƴetta bagage ɗi ma yaha yaasi. A fottay ɗon woɓɓe goo kadi wakkiliiɓe. Won wakkilo noon, hannde hannde mi lanni. Ko ngonɗo hannde, hay fof si neɗɗo a fatma. Mi ronki, mi laaɓi pos. Suudu am ɗum laaɓi pos. E tante, so mi wii ɗo, ko honto mi yahata? Alaa ka mi yaha ɗo anndi saare nden e yaajude ko ɗon mi anndi. Yimɓe alaa yaasi? Kono wonaa ka ɓen mi ari. A yii lan? So a yii lan kay kala ka. So a waaway yaltude noon, mi dawe hokkitiraade noon mi yetta ko suudu am. Hokkitoɗaa addaa nafitoree ka suudu ga. A waawataa ɗum ɗon jiwo. Mi ronki. Ko naa min ɗum wonta ko suudu ga. A nande ka? Naa min ɗum yaltoro ko suudu ga. Si tawii a yaltataa hokkitoɗaa no mi hokkitotoo noon. Mi ronki. Ko haa ɗon waawa. Ismaila! Ismaila! Naam. Ko ndiyam ndiyam. Nodde ɓe ɓe mari so aduna na o. Ismaila, aduna ndiyam ndiyam fi Allah. A wardan sowo. Goɗɗo ene fiya am ndiyam, yeɗa pootiri ndi def, ƴetta addana on. Enen nen. Acce hakke to, pousse seeɗa. Anndi nde junnde ɗo gayni wurfitaade nde ɗo teddi. Nde no kayni to Ismaila nde junnde nde watti ma nde waɗi ni. Nene. Annaa men Fatima. Naa men Fatima ɓe. Wonto ɓe ɓe Marijo. Ɓay jooni Mariama on goɗɗo fuska wolde ɗo. Si inne ko Marijo, si hecce ko Marijo. Bébé Marijo. Mo yeega ɗum honno? Honno ɓe ta ɗum? Ɓe sidi, ɓe sidi o. Mo yeeto. Mo duwa yaltude ɗo musique keso. Mo yeeto. Ɓayɗa anndi kadi fewndo ɓe inviti mo Guinée. Mo duwa yaade Guinée kadi. Mo yawde, mo yeeto répété gongo. Atti hakke. Nene. Donc si faami, jooni naa ko jottono ko sala ɗo muura kon, feƴƴiino ɗon jooni. Jooni ko yew kadi studio nene. Est-ce que enen ɗon anndi ko wonɗo waɗde kon? Ɗon anndi ko wonɗo honto? Ɗon anndi ko laawol hongo wonɗo naɓude ɓe, ɓe Marijo? Kono mo ronku fus, ko laɓɓano ɓiɗɗo mo, nene sina himmugol. Mo jooɗi ɗo taw, hay gooto alaa e ɓe faalaama. Ɗum ɗon aaninaa on de. Aaninaa on, ko yo on wallito mo kadi, o e fii gimi e gami. Onon ɗum no wela on. Ismaila gayni haalde. Mi innuma bébé Marijo imo yehi studio waɗa répétugol. Parce que imo invita Guinée ton o yimmoyta ngal juuɗe dokki mo. Ko ɗum kadi? Ko honɗum kadi? Ismaila lanndi ko ɗum watta. Ɗa anndi ko honɗum watta sa jaɓi. Ɗaɓɓu ko wala nan. Min hay si ko mi gore ma, na mi gorte gore ma. Ko goonga ko awan dikkuran ɗum. Kono na en gore. Ta yawara fi Allah. Bébé Marijo ko faala ko ɗum o waɗata. Ko faala wo ko ɗum o waɗata, ko weli mo wo ko ɗum o waɗata. Voilà. Ah, ok, ok. Ko faala wo ko ɗum o waɗata. Ɗum o waɗata. Problème alaa. Onon e ɓe ina waɗi ɓiɗɗo mum police, kanko arta ƴetta carte d'identité. Tant pis. Ɗum alaa laawol ma. On inni mo fokkitinaki min fii yimoygol. Ko ɗum mi wiima. Bébé Mariso ko jooni. Kanko tun yo ƴettu laawol o yaha. Ɗon anndi ko honɗum o waɗata toon? Ɗum anndi ko honɗum heɓatano toon? Kaa ko ono yaata? Allah no renti mo. Neene, anndi min. Ko Allah waawi aynude. Problème. Anndi ko mi haalan maa ko. On inni ɗon bambi Bébé Mariso. Haɓɓiti dariti. Ko mi haali wo naanu, ko haali ko woni goonga. Ella ala. Ko minen tan ko satti o ko satti min kadi problème de Bébé Mariso ɗi. Hara ɗi hewta lan de. Min ñan ko haalinta mi o ko yimɓe inata kon. Min ñamma no waɗni, min ñamma no waɗni, min ñamma no waɗni. Kono ɓay ko onon bammi mo, on artu anndude. Hay si hewtee lan, haray on non on haali tew. Eyo, awa joɗɗon non haa hewte. Wa honno? Bébé Mariso o yima haa ko faala. Ko ɗum waɗi? O yima haa ko faala. Ko ɗum waɗi Youssou Ndour? Ko ɗum waɗi Viviane? Hannde ko woni e gelle ɗo? O kay ko ƴaw ko innde ko ƴaw kadi Guinée ɗo no inne Sayfon. Ko ɗum waɗi o? Bébé Mariso o yima haa ko faala. Rabia, sebba bambino e fof no yimo. Ko ɗum woni ɗum? Merde waay. Anndi ko nder no ñaaɗi. Fof ko problème ko kam. Billahi wallahi chéri. Anndi ko ɗo. Doucement, doucement. Escalier ɗi moƴƴi noon. Voilà. Bébé chéri. Problème alaa. Non. Non. Jooni noon kono a yejji ko pa ko mi haalan ma ko pa. T'inquiète. Kala ko faala mi waɗante. Mais kala la anndi aɗa ina kaala o waɗan ɗo. Kiki. Gollete ɓay ɗo anndi ko jokkuɗaa ko. Mi waɗante kala ko faala. Mais 20 heures. Mi naɓante ñankama. Inchallah, alhamdulillah. Ka woyi ɗo, ka fotti demain. Mi chéri. Ay, ko ɗo kan ɗo anndi ko waɗante. To, wala no. Sa ina ko jini taw. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. A jaaraama. Alaa toon. Jam. Jam. Tanti, mi faala yo ƴettan ɗo golle, si tawi wonata ella hay so ko 5000 francs yo ɓollan par lewru. O saare nde wela, ko mi yeeyata kon ɗuuɗa. Mariso. Bébé Mariso. Naam. Ari. E jooɗi ɗo. Jira bala fete kam. Nan jooɗi ɗo. Kono no way? Ala on wa. Latino ɗo conca o kono a woppi. Woppaade ko. Fiyo no? Ko to ala ma répétition. An jooni si mi faami, a defata, a layɓata, a fittata, a wuppata. Ko répétition, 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 répétition. Koto, min ma ala ma répétition. Nde mi yetti wo mi wuppante. Problème ala. Anndi ko mi noddirma? Mi annda. Anndi bébé Mariso, so a yilan sonka e ma, ala waɗa piiji goo no ton. O nafa ma kadi, na nafaani. A faami? Faamu. Mi añaama quoi. A faami ka? Yo mi onno baaben goreejo an no ɗo. Ɓay makko alaa problème. Fes non. Meɗen anndindiri. A faami? Mi faala. Ɓe innina wo ɓe faala mo ɓe comba. Ɓe mari rewɓe ɗiɗo. Ɓe waɗa on tigi tataɓo. Mari ɗo étage. A faami? Troisième étage. Mo ɓe joppi wo, o woni ka troisième. Ala noon no en ɗimmo. Accirini koto. Habbo ami kena ma wolande. A faami? Min noon sa jaɓaniiɗa, sa jaɓaniiɗa, ko jokkuɗa ɗo fof ko sama kala. Debbo ka dewgal mum. A faami? Saka hannde rewɓe fof jombete kono ko an ɓurata. Atta o naata yalta répétition yehi ɗo yaha ɗo o hi'iran o hi'aali lan. Nena boy A sikkay ko neene ɗum a neene hiɗaama. A gayni. Sa gayni haalanan non mi jaabo ma. E sa jaɓanii lan na gayni. Hiɗen ɓe mawɓe. Sila hiɗen ɓe yehi ɓe jomba ma jooɗoɗaa. Mbuuɗi o, koto o, étage o, galle o, a mi faalaaka. Mi himay haa mi hima, mi ndaara ko e maaki mi hima. Mi faalaaka ma jaabaade koto accu. Ko fii himugol inda faalaaka dewgal ngal. Ɓen ɗon de mi faalaaka ɓe. Aa, mi mettitiima ko nder suudu ɗo ne. Mi mettitiima. Awa ɗe galle ɗo, il faut que bammen jeyɗe. Siɗa jeyɗo gola, jeyɗo 10. Atiya, donc si mi faami Marijo jooni ko min faala yawaade, ko min faala comparade quoi. E jooni a haala ko figgare, min a laɓɓande ma dewgal ka yaana gaɗɗa haala. Mi faalaaka, mi faalaaka. Awa an mi haala, ay ɗo, a himata ɗo hannde kadi. Ko honɗum? Si a hirsi la mi himata, illa ko wona ɗum mi himay. Mi himay mi ndaara ko e maaki mi hima. E ndaara ko. Fiya no huttinanam. Min, e ndaara ɗum ɓuri wonde ɓiɓɓe mum awa. Annde no min ko ɓiɓɓe ngal. Mi faalaaka, mi faljitaaka. Ko golle am ɗen mi fanndi. Gasi. Hii. Ɓay ko golle ma ɗen jombata ma. Ko min si ko watta ma pigi ɗin gene sakko. A haala sa tawi goɗɗo. Eyo Allah nenam ngari. Ɓuttinanam. Ɓe jombatala. Ɓuttinanam. Ɓuttinanam. Fanki. Fanki. Nene ine yo selam. Ene yo selam. Ene Ismaila. Ismaila nene, an ko hanɗum e haala mi haalnay. Ismaila selu bébé Marijo. Mi sikki de. Min hima ya selu o. Mi sikki de. Selu o, o hima, o hima haka o faala. Nene na fi himi ma hima won ɗo. Hey. Ismaila, min nayi gore. Na, addu mi addu ɗum kadi. Addu mi explique non. Addu mi explique non. Fel hunduko ma ko. Gore jon ɗo, pay makko ino faala jombugol. Min joni ɓe jombo, parce que mawɓe ɓe faala jumo ɓe wonda. Ɓe jombinde ɓe waymo troisième, ka woni no woodi. Wonde o faalaaka ɓen. O kanko yo wonno haa honde tuma. Eyo, ko yo wonu haa honde tuma. Ko yo wonu haa ere kadi faala yo jombe no, walla ñande wiɗi jombe de. Ko ñande faala o jombete. Oui. Ɗo malgré ko jomba mo ñande faala ɗo o. Oui. Miɗo haaldi. Mi haaldi e mum. An on, ɓayna an jombata ma. Ko woni waɗata. Sa jaɓi. Ko ɗum no waɗa ko, parce que bandirawo ma sonti galle no muusi. Hakkille ma e okkitirgol ɗo yimɓe hari. Mi sontani. Ittu hakkille ma e okkitirgol o fewngo, a faami? Mi sontani. Ani kon totta. Immi bébé Marijo, immi. Ɗaara ɗo won. Alba. Ferto koto ma, o lanni feetu. Nene, billahi, awo, o, ayo. Gasi. Ko mi feete kono anto. Mo joɗɗo ma pampala muso. Supporté mo moƴƴo. No ɓasa no ɓura e miyana. Enda so joni ko yasi ɗo. Hande kadi min gira. Hande kadi. Ay kanko tun ni seɗɗa jaɓi. O yaltaw eto no mi etorto noon. O yaltaw eto no mi etorto noon. Sallawɗan ɗo jaɓi. Jalikatu. He? Allahu Akbar. Hay so mo nani hikko ngo jabota ko la. Ko nana ɓe ko tawa en sabi. Jalikatu. Na. Ari ɗo nene bobo. Ɓay ɗo na jiwo. Ko a nene bobo. Ɓay ɗe fota tan kasu. Ɓay a arti, a jooɗike a fanki tut. Hay naatugol ka suudu ɗo a waawani naatugol. Honto ko ni jiɗɗa ko? Mi yahano tanti mi yalti mi kindoy. Kono kam yehi mi haalni ɓe fii golle o, ɓe alaa jaɓde ɓen no woɗu mari. Mi jinni ɗum haa mi ronki. Subhanallah, fii golle wiɗa? Fii golle? Subhanallah, ko golle mi landi ma fii muɗum ka, ko etagol ka juɓɓe fof etotoɗo. Mi yaltuno mi yehi, kono mi heɓaani, mi jindi haa mi ronki. A heɓaani ɗum? Heɓaani golle. Golle muɗum. On nina mi yaltu, mi yaha mi ndaara golle. Ay, fen ɗo sa yalti ka jaas ɗo. Ene, ka holli ɓen ɗon kadi ko ñaw ko wonduɗa kon. Ɓay yalti a holluno ɓen ɗon kadi ñaw ko wonduɗa kon ka. Ene, yo. Kon faala, ko ya yahu. Sa kala sukkam fottuɗa ni. Billahi fen ɗo leer ɗo. Hay bantiɗa mo jonnede ko faala. Sa hollaali ɓe ñaw ko wonduɗa ko. Ko ɗo hannden kadi ko jemma yarate. Sa yiye kodduji ɗi ko jemma yarata. Tantiji jemma ka jama o fof hara mo kala golle hooti waaloyke. Honno won ko mi yiyata ka yaasi? Ko ɗon e mbuɗi heɓoto. Ko ɗon e mbuɗi heɓoto. Sa yaltiri jemma ko ɗon heɓata mbuɗi. Jooni noon ko ya joɗɗo ndi to yeesan, e an e ñaw ma on. Na Wonaa ɗum, tanti, mi landaarde, hay lan faalaa kadi yaade. Janngo kadi mi ndaara, mi kindoya kadi mi ndaara si tawi mi heɓay. Sa yalti ɗo jemma, a yahay ka baaruuji. Naa ka restaurant ji de, ka baaruuji yaata. Ko ton mbuuɗi heɓotoo. A faami ka? Jooni, mi yaha mi ndaara si tawi mi heɓii ton ko layɓetee. Honto? Walla ko fompetee. Ka lawɓetee? A taway ko ngura e ma no jooɗi, no mawliti haa moƴƴi, gesa jooɗi. No heɓa mbuuɗi, ɗon no heɓa mbuuɗi. Lawɓugol. Ah, jooni hay si ko mi fompu ko ɓe. A faalaaka ñaw maa ngun wa. Mi len ɗum. Ñaw maa ngun a faalaaka iwa. Ɓay le pellet sa naati ka baaruuji. He, naa ka restaurant ji ka lawɓetee ɗon heɓetee mbuuɗi. Ka baaruuji ka yaartee ɗon. Sa yehi ɗon heɓe mbuuɗi. Ni ɗum o no faala. Hara ella a yettaki ɓe de ñaw maa ngun. Sa yettike ɓe ñaw maa ngun tun a heɓataa hay gooto ko faala. Baye Sow. Ono fewni. Ça va bien, Bare? Alhamdulillah. Ouais. Ah, Ismaïl. Fenɗo hiɗa suuɗi de, mi waɗi mo yiide jom tagol. Wallahi, lanɗo. Ala yaade lifi mo ɗum hay fus. Heɓini une semaine mi ala may mere. Kono hakkunde e Allah lanɗo. Ko ɗum hannde lay, ɗee ɗo balɗe mi anndaa o quoi, je suis pas à l'aise, mi anndaa o si mi sella. Mais là, ko changement de climat woni ko woni ɗum. A yii ko woni? Wallahi, so mi yahay ɗee ɗo balɗe. O ari ɗee ɗo balɗe ko min no ko mi sella, mais ça va. Jooni lanndi ɗo jannga, faɓɓe jannga on fotti to golle ɗen. Goɗɗo de si woni o sella, ko ma o yaha hôpital, ko ɗum woni important sonda. Anndi. Na wona sella ara yahata ko hôpital. Ko honɗum woni lan nawnude tigi tigi? Na fus si na sabu miñan am. Miñan am no ukki affaire rimugol e amugol. Anndu neene gooto no satti, neene gooto no muusi. Neene gooto am bajjo mo mi woni ono naate hima am. Kelo o, kelo o, kelo o, kelo o. Ah bon? Kono suul. Bébé Mariso yo waɗu ko watta kon, waɗa ko watta kon. Ñande Allah holli lan mo jokkondiri on, si mi ronki tugu wonki maɓɓe ke mi dino haala mi annde kon fattude min kam. Mi accata ɗum ɗon. Eyi, anndi. Nde wonde accee mo defuɗo seeɗa, na ya inna seeɗa on panni hanki. Ɓuttata, sabu ɗum no feere ala o bonay. Bali o defuɗo honɗum? Eyi, segi. Miñan o mo ɗen naati ko januni. O jani ɗo tun no birdi birdini. Ko vrai bobo wi wonɗa yiide ɗo. Ɗum na anndi mari. Ko enen woni ko jibintinaa ɗo. Men, mi wama sa inna zera mo ha yawta kero feere ala o bonay. Tan wonde yo sugu fala yaltugol ni o yalta. Mais hara kadi o ɓurtinaani. O ina o jokka, o jokka, o donka ngol maccan ta. Mari, en tout cas. Miñan ma ko miñan ma. Ɗum ɗo miɗo anndi. Ka. Ɗum ɗo miɗo anndi. Mais ko accita mo wonde yo defuɗo seeɗa ko. Ɗum ɗo miɗo anndi. Affaire ma ɓurta kadi. Kono mari sa zerani o kadi, anndi fiyaasi no woniri ni hannde. Si, ɗum si yalti ɗo de ɗum anndi ke, hino anndi banndiraawo ma sottude galle no, ƴetta goɗɗo faalaaka. Anndi ɗum no muusi. Wallahi ko mais a libéré mo seeɗa. Ya zéro ma ɓurta quoi. Ok, mbaɗen problème alaa, mi ndaarani ɗum anndi. Ayi, mi noddi lan sa. Ɗum ko mo wona ko. Ɓe ɗum o, woɓɓe honno, ɗum ɗon no Wakam ɗo. Grand donc o fidde. Tana akal nen ko wona dawa. O noddera si mi yehi livrangol. Hara wonde mi yiɗaa ɗum, mi yiɗaa ɗum, mi yiɗaa ɗum, mi yiɗaa ɗum, mi yiɗaa ɗum. Kono sa jooni, min ko noon tun waɗnoo lan, haray, ndaaru feere ɗa. Hono fijirta woni. Parce que ati, sa yaali haray no ɓoɗɗal lan ko. Ko min tun golle ɗe ɓiyi ɗum ɗi. Na wayno ɗo. Billahi. Janngo mi yaha. Ɓoɗɗata haray koye gooto. Gasi. Haray. An ko ɗo noddata lan, annda minen nga min waalike. Min waalike neeɓi. Non, na fii lan connecté tigi, kono famille amen o fof ɗaanike ga, ko min tun jooɗii ɗo. Fii Allah accu wowlugol siga ɗin piiji, sina ɗum a jarnay lan. Mi himana ma. Kono no ɗaani menen ga famille o fof ɗaanike kota kadi ñaaɗi moƴƴa non. Anndi déjà yiɗaa ko mi yimata kon. Fii Allah accu laawol goo si mi yimana ma ka. Jooni problème alaa, mi yimante. Jooni si mi yimi, a jaɓay kellora, a faami? Awa. Wo mi jokkata wondo, soobee mi yiɗata wondo kadi. Ɓay woɓɓe goo jaako dugulaani, jette mi hewta mi jokkata wondo wodo. Mi nodda Amzo yiɗaaɗo. Wo accu naɓora mi benzi. Mi weltike mi seytinaali. Yiɗunooɓe ramɓe mi weltike mi seytinaali. Mi fokkiti yaadu Mali. Mali, Mali, ɓe Mali koko yimɓe am ɓen. Ɓay min mi yawata ko labal. Omzo yiɗaaɗo min mi yawata ko labal. Kono accu mi accira ni ɗanndi ɓe ɗaani ga ko tan mo ñaadi moƴƴa non. A jooni a bonnon tun non. Si min mi on ɗon haray mi waalo toon parce que minen gani ɗi ko 2 heures du matin. Jooni ɗum ton. Wo giɗo jam fetaake. Giɗo jam fetaake. Giɗo jam fetaake. Boy, giɗo jam fetaake. Min tun ko suudu, a acciran ɗo wa yalti. Min e fayɓe am ɓen, hiɗa jokki woɓɓe, rewɓe janane ko yaasi. Koto. Koto, ko non da wadde? Ane la koletti. Koto, abbo mi yalama, mi siga ni piji wetta, nana. Ay, mi téléphone am. Arella. Mi retta. Goɗɗo ene taatude kala ko kadi suudu ɗo. Jemma ñalma goɗɗo ñuñto e nder suudu en ɗen. Ay ne ñalawol ngol yiya nene mum. Ko ɗon fii ɗum kadi. Yalla uttinanan koto ko haa jam mi jokki. Ko haa jam mi jokki. Ala bala sa. Ayo téléphone ma, mi jokki kam. Min e yewata ko la ko nene yewotoɗa. Ani ko ɗum. Jogiɗa o téléphone a jogaki mo haccani o. So fala ƴakku mo jango tum mi hetta mo. Ba. Est-ce que o feetaade? Toñaade o feeti. Subaka noddineede. Subaka noddi o juulataade. Ko himugol. Mi ni eɗa hima kadi. O téléphone ma min kadi. Makko.